سايتيما نواتا جولنا دمبدا سايتيما كا أغيني ما جولي جيجة ماتن أفاوي المنياد هاي سولير ما لير فجر أنك سلي نبردا دون ويردو ما سبك جانغو سافيني جانغو كدو دايلا ولما ويدو فوكو ني يميرا وهاتن غاندن ويردو ari tan ko dandude en wona fawde en haajuji wona serdude en e sagoji men ala ndu ari tan ko dandude en o wiide ko en dandoro ɗum tinnuɗen hen no moƴƴi tinnuɗen hen no moƴƴi o wiyen ƴeewat tan wirdoɓe e nder meɗen ɓe eɓe birdani ɓe sen ƴeewi ɗum enen gonduno hanki e hecci hanki enen gondi hande o wi nden wasata ko haqqille ma haalan ma wasata ko haqqille ma haalan ma wona ɓureede ala ko adeede e ko fewnata tan sa tawti joom tan gasi a tawti ɗum ko tintude Allah e nder ɓernde ma tinta hoore ma ko tagɗo ka tagaɗo ko Allah deweteɗo ka maccuɗo dewowo ko pawɗoma ko fawma ko ene fawima ka moƴƴinowo ka bonnowo wona e tuɓɓe ko bonnuɗa ko ko moƴƴinɗa ko jettamo hen o wi ko ɗum wiyete dewal ko golluɗa ko moƴƴi fof jettamo hen ganda kanko walluma ko golluɗa ko moƴƴani fof ñiŋa hoorema ganda ɗum ko bonde ma needi tan jafnoɗamo o yaafuma o wi ko noon o wi ene alqur'ana ni wona o yaafuma tan o wi ala ene jeeya e on yaafoya koko boni ko kiso watta ɗum kadi ko moƴƴere o wattanma ko wiya ɗo bakkat ko o watta ɗum moƴƴere sabu a tuubi ɗum wonti dewal a feli hoorema a tuubi o waɗanma ɗum noon tinnuɗen e laawol he o wi keddon sardeji ɗi henno ko nogas e tati sardeji laawol tijjani ko nogas e tati sardi gadano dokkomo yo taw mo yamira yamirore selluga e fi chaf tijjani radiallahu taala anhu sardi limmanal muɗum nango o tawa ala hay goto laabi waliyaɓe ngol birdannoɗa saɗa jogi noon a ɗaccat ko tijjani o birdata joni sardi tataɓo a juurata ko wali mo wona tijjani yanke guurɗo e maayiɗo juuroɗa ko annabaɓe sahabaɓe tijjani yankoɓe hono maɗa sardi nayoɓo waktuji ɗi joyi a nawat ɗum jama so gantu ala kala ko sari e ɗum ma golla ko hanma goppa joni jiiɗa ceerno men Cheikh Tidiane radiallahu taala anu ko ɓuuri ko neɗɗo yiɗata yumma e baaba e ɓiɗɗo lomtiɗo mo rokkuma laawol tijjani on ne jiiɗa ɗum guiɗgol keerigol jeegomo hoolata ko hoɗo Allah sabu a nangi laawol tijjani nande moƴƴere wonde hen nde mbiya sababu nde ɗum aɗa golla ko jiɗɗa ala ɓeydo to hulde Allah e gollude jamiroje Allah jeeɗiɗa yeddata Cheikh Tidiane ko nanɗa haalima golli a añatamo gaño makko a watta ɗum sehin maɗa jeetata fellitat sa nangi wirdu ndu duumade hen ha mayde tawa ɗaccani jeene fellita kala ko nanɗa hen e moƴƴere ne haale ko ɗum goonga ene woodi seeɗa kaalaɗo hen sa nangi laawol tijjani nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi defani mama natoyde aljanna a leftitake a hasbetake kaaɗe ki mayde a tinata ɗum siraɗa a yewtirta ɗum pele ma koye dow balaɓe malaikaji ɓenninteɗa omo defi ani makko on koddoya to galle makko aljanna ala illiyina nene ma e bamma e ɓiye e joom suudu ma e esi dokkuɗomo debbo emo dokkuɗa debbo fo mo defi ɗumen naatiroyde aljanna sababude maɗa an goto nanguɗo laawol tijjani e hay soɓe nangani e sarɗi soɓe julɓe ɓe jeddani Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu sappo a gomɗinat ɗum ɗo yahata aɗa witta ɗum bittugol jeddowo holno ɗum ɗo wonirta gonga Cheikh Tidiane goto heɓa ngal ɗo ɓural e nder waliyaɓe
sappo e goo waɗa cat ha dokkeɗande puɗɗiɗa wirdude sappo e ɗiɗi sa heesi a rokkama taweɗa wasifa e asul jumati to dental so gantu ala sappo e tati nokku nana wirdu he jawharatul kamali wiyete jaɓi sappo e ɗiɗi a janggata ɗum so wona e dow laaɓal timmugal wiyete laaɓal timmugal ko tawi jomjima ene laaɓi ɓanduma ene laaɓi nokku mo jooɗiɗa ene laaɓi aɗa wonde e salligi so wonko manquirma e ɗeɗo laaɓi nayyi jaɓi noga salatul fatihi mbaɗata ɗum ɗo nokku jawharatul kamali sappo e nayi tiggodirta hay goto e juuɗo a taƴodirta e muɗum añata juuɗo añanta ɗum ko allah rokki ɗum tenki e musidɗo maɗa tijjaniyanke sappo e joyi hoynata wirdu ndu wasdemo nanguide ɗum haqiqa ma mbasa jogitorade ɗum e saago ma ñande welma mbaɗa sa ami ɗacca a watta noon sappo e jeegomo yahata aɗa rokkira lawol tijjani ala yamirore sellude e rokkirde ɗum sappo e jeeɗiɗa teddinat kormina mawnina kala ko askitine saf tijjani tengti noon mawɓe lawol ngol sappo e jeetati saɗa wirde lasim comcima e ɓanduma yo taw ene laaɓi sappo e jeenayyi nokku mo jooɗiɗa o yo taw ne laaɓi noga saɗa wirde a jooɗoɗo kucciɗa funnangue gila nde puɗɗiɗa ha timmina so wona taw ko encore ko jooɗiɗo e dayra wasifa ɗum koye jeese musidɓe he kuccitta ma jahowo hakkude nokku e nokku ɗum debbo e gorko foti hen koɗo tinde ma hucciɗi fo toon wirdirta sa baɗɗiɗo sa jolɗo sa jaaruɗo koyɗe fo no wodanma wirdirde noon sa haali wirdu o yonti e maɗa no gasi go saɗa wirda deƴƴen ndeeƴa haalay golle fo ɗacca ɗum ha timmina so wona taw haaldiyema ko nene ma walla bamma walla ceerno ma dokkuɗoma laawol tijjani goto ɓe tawɗoma e wirdu fo haalde maɗa yamira nonguɗo yaɓere jaaboɗamo so gayni jokka ɗon wirdu ma ene selli bonani ko noon debbo e joom galle muɗum no gasi ɗiɗi saɗa wirda tawnan mbaɗi ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ɗe yeeso maɗe ɓeyditoro ɗum faade Allah ko ɓuri ɗum towde timmude e ɓamtade ko tawnudema mbaadi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam no gasa kadi firɗowo janggat karpeje ɗe ha sella suuɗa ɗum he ɗo mana o to ɓernde mum somo andi ko sirata so tawi o anda ko ɗum sirata o janggat nofru makko ndu hanana ko haalata beele miijoji makko curo e ɓer e golle he ha o timmina ko ɗum woni sardeji laawol tijjani so wonnangoɓe ne toon yo ɓallito ga dokke wonnangoɓe wonɓe toon yo ɓallito ga dokke ballemo e lawol gare Allah addani en malal namtoɗen hen gare Allah addani en malal namtoɗen hen nangude ɗum de ma ceerno min komi kaljuɗinoɗo rowan juurade mo kalɗa ko juurade mo kalɗa o toon juurima wana o yeego bammaji ken mbaɗiyaɓe ɓeɗiɓe toon e bariyaɓe joni noon e sarde de tawi haade kadi ɗumen e sarde ene sewi juuragol ɓen ɗon kadi labuɗo hesɗitina bisimilla ganniyoɗen eɗen nanga lawol Cheikhana Ahmada Tidiane en tawa ɗen ganni ɗen dartinorade tawtorede golle ɗe wi ko wayno hono ni so tawi yanani neɗɗo a yeehi ko guenale ɓe gona tijjaniyankoɓe ene hen oɗo masala neɗɗo ne wawi majjude ɗum ɓerde mum nde sikkito wonde ɗum ko serdude julɓe e taƴodirde julɓe o wima ala ko ɗum puural koye o wi ziyara ko ɗum konngol gotol dendingol manaji kewɗi hayyade to docteur ene wiye o yeehi to docteur taw ko sara wiya o juuroyima docteur